Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on calminama njurama ñaganama Allah moƴƴere kala fof je ɓawo walla dewintawɗo bindanɗe ɗe saminama. Aɗa wiya tan si ngol woni lawol ma kadi ngol e yabde bindanɗe amen, walla si a sowa wadde abonné tan batta abonné ngam bindanɗe ɗe mbasa dardema. Windan men yewtude en jangino nafoore harfu jar, en keɓino jangude hen harfuji ɗiɗi woni alkuɗe ɗiɗi ko wayno fi e ala. Hande noon garaten koye tamarin woni ekkorde. Ene moƴƴi sa waɗi windande ngam jenanoɗa wonde a faami windande nde, walla a suwa famdene taw ettoɗa wadde ekkorde ɗe. Ɗen ɗon ekkorde aɗe mballuma e ɓedde pamgol ma. Ɗum waɗi hande garten koye ɓedgol. Ɗo wi ko ajib anil as'ilati al atiya. Ajib jabto anil as'ilati ɗe namde al atiya garoje. Ya jabto ɗe ɗo namde garoje. Non jabtortoɗa ni noon ɗum tindinta ko pamgol ma windande nde. Ɗo wi ko aynal kitabu, holɗo deftere nde woni. Aynal kitabu, holɗo deftere nde woni. Sa ɗacci hakkile windande men yawtude deftere nde, aynal kitabu, holɗo deftere nde woni. Ɗo so jabto mbiyata ko alkitabu ala almaktabi. Deftere nde woni ko e dow tabal ngal. Sabu windande nde ko non arduno alkitabu ala almaktabi. Ko non namdal ɗiɗmal o wi ko ayna muhammadun. Ayna muhammadun, gacca hakkilla ayna kala fof nde ardi e koyngol tan, walla kala fof nde ari andu namnataɗa ko nokku. Ayna ko ngam namdorade nokku. Wadde so wi ayna muhammad firti ko muhammad holɗo woni, holɗo muhammad woni. Wadde an so tawi aɗa jabtoma jabugol ngol yo nokku woni hen. Yeru mbiya huwa fil ghurfati. Muhammadu de o mani e nder suudu ndu. Eɗen gandi wonde suudu ko nokku. Wadde ayna muhammad huwa fil ghurfa. Huwa kañum lomtiɗon ko muhammad. A wiyata muhammadu fil ghurfa kono aratan kotorɗa damir mbiya huwa fil ghurfa. O wi ayna saatu, holɗo montoro woni. Ayna saatu, holɗo montoro woni. Ayna ɗo kadi ha joni woni e namdade mo ɗo ko nokku. Wadde saɗa jabto mbiyata ko as-saatu ala sariri. As-saatu montorode ala sarir nane dow leese he. Walla mbiya hiya ala sarir mbasa wadde takrar. Sa'a kotorɗa damir mbiya hiya ala sarir. Ɓaadi as-saatu komo anna wadde ko damir hiya yadate as-sa'a. Wadde ayna as-saat hiya ala sarir. Hoɗo montoro woni. Montoro nani e dow leeso ngo. Kono namdal nayaɓal o wi ayna yasir. Ayna yasirun,
yasirun holɗo woni aywa yasir saɗa jabto mbiyata ko huwa fil hammami huwa fil hammami yasir omoni e nder tarodde nde o wi ayna aminatu ayna aminatu ay ɗo aminatu mbiyata a wiyata aminatun sabi so jowi a wi aminatun on wonta mamnu min as-sarf ɓe en jango yeeso harfu jar kañum fof wonde harfu jar wonɗo natata kasra o feeñata wadde amina saɗa jabto mbiyata ko hiya fil matbakh amina kañum omoni e nder waañi he ayna amina hiya fil matbakh omoni e nder waañi he e nder suudu defrude ndu wi a aminatu fil ghurfa ay ɗo noon ngal namgal ngal ɗo namdal ko namdirte ɗum ko hunde nde ganduɗa aɗa sikkiti hen walla aɗa jogii hen miijo aɗa sikki wonde ko ɗum aɗa namdo noon ngam ɓurde tengtinanede ngam ɓura ɗum yenanede ko nden kutortoɗa a hamza on ɗo manam aɗa fiɓi wonde amina nane tarodde nde nane wañi he kono noon a laaɓaka manam ɗum yenanaka ɗum no fewi kono kam ko ɗum ɓurɗa jikkude ɗum ɓurɗa jaggude ɗum waɗi so tawi kay on ɗon haal gonɗa saɗa namdo mbiyata ko a amina fil ghurfa ay ngam ha ɓeydoɗa yenanede mbiya beele amina kay wañi he woni beele amina kay wañi he woni ay an ko ɗum ɓurɗa fiɓde kono noon a namdota ngam ɓura yenanede joni so tawi an wonɗa ke jabtade walla aɗa jabto ngal ɗo namdal so tawi kay wañi he woni mbiya naam hiya fil ghurfa so tawi noon o wonani wañi he mbiya la hiya fil hammam walla hiya fil matbakh kanko o wonani wañi he o woni koye defrude ndu wonani tarodde nde o woni kay defrude ndu walla o wonani suudu ndu o woni kay defrude ndu aywa ko noon o wi a yasir ay aya o hamza o arti ɗon hamzatul istifham o wi a yasir fil matbakh mele yasir kañum koye wañi he woni saɗa jabto holno mbiyata ko la yasir fil hammam yasir woni koye tarodde nde o wi man fil ghurfa hol gonɗo e suudu ndu man fil ghurfa aɗa andi namde gadiɗe ɗe o wiyanma ko ayna ɗo noon o wima ko man en mbino ayna so tawi neɗɗo namdirima ayna o woni kay namdademo holɗum o woni kay e namdademo nokku kono noon so wi man fil ghurfa ɗo o woni kay namdademo hol neɗɗo gonɗo e nder suudu ndu ɗo omo andi nokku o ɗum waɗi o namdakima nokku o saabu o haali fil ghurfa wadde holko o namdima ɗo ko neɗɗo gonɗo e nder ndun ɗon suudu ɗum waɗi kutortoɗa ko man won gonɗo e suudu ndu kono noon a anda ko hol yon joni noon jiɗɗa andude ngam sa a namdoto pour ganda hol gonɗo e suudu ndu wadde si aɗa jabto mbiyata ko fil hammami walla fil ghurfati muhammad walla mbiya muhammadun fil ghurfa muhammad de ko kañum woni suudu ndu o wi waman fil hammami hol gonɗo e tarodde nde mbiya yasirun fil hammami walla mbiya fil hammami yasirun woni e tarodde nde ko yasir ayo o wi maza ala al maktabi ay maza ala al maktabi ɗo gonɗa kay namdade hol hunde wonde e dow tabal ngal ay maza ala al maktab ɗo nde wonno ko woni tabal ngol ko wona neɗɗo ɗum waɗi o wiyata man ala al maktabi
holno o wiyata ko maza alal maktab sabu man e ma ɗi mbiyete ko asmaul mawsula sewi ko man namdorte ɗum ko jogiiɗo hakkille sewi noon ko ma namdorte ɗum ko maɗa hakkille en jangini ɓe bindani mi jawtude ɗum waɗi nde wonno gonɗo e suudu ndu ko joom hakkille ɗum waɗi o hutiri man ko woni table ko noon nde wonno ɗum ala hakkille ɗum waɗi o hutiri holɗum o hutiri maza ay ma kañum ko ismu mawsul za noon ko ismu ishara ayo ɗinɗo ɗiɗo rendini ngam o wawa namdade hunde nde ganduɗa nde aɗa hakkille ɗum waɗi o wi maza alal maktabi holko woni e dow biro o e dow tabal ngal saɗa jabto no mbiyata ko alal maktabi kitabun ko deftere woni e dow tabal ngal ko noon no o wi maza ala sariri holko woni e dow leeso ngo nde wonno ko woni e leeso ngo wana hunde joguide hakkille ko momtor woni toon wadde sawma namdo o wiyata ko maza sanno ko hunde wannonen hakkille eɗen gandi namdorte ko man mbiyata wadde ɗon saɗa jabto no mbiyata ko ala sarir sa'atun woni leeso ngode ko montor ayo ɗum woni at-tamrin al-awwal ekkorde adina nde ngaren e ekkorde ɗiɗmire nde ekkorde ɗiɗmire nde holko namdi en o wi ko iqra waktub ma'a dabti awakhir al-kalimat o wi ɗo ko yaa jangu binda saɗa jogi kayema binda hen sabu bindol ngol ina addanma wawde bindol arab ngol ko noon ne kadi tarde nde ina addanma wawde tarde bindi ɗi ganduɗa ɗi masaka ayo masde nde noon ko ɗum woni tigi jangde nde masde alkule cakkitiɗe e kelme ɗe sabu deftere nde ko deftere wonde fayida ɗo so tawi a ɓurani wattude hakkille cikkata tan ara tan jangira noon kono andata fandare e dabt awakhir al kalimat ko ngam ha janginowo faama beele an ko janguɗa ko e nahu ko keɓɗa jangude seeɗa e nahu ko beele aɗa hutoro ɗum ɗum waɗi ɓaade en jangino fi kañum si tawi naati e ismu on ɗon ismu o masirte ko less wadde ɗiɗo bindanɗe mo o jiiɓodir hakkunde inɗe baɗɗe fi e ginɗe ɗe ganduɗa ngala fi o ƴeewa holno masirta ɗum addina mo wiide ma dabt awakhir kalimat no masirɗani so feewi sabu masa eɗen gandi masa tati no woodi damma no woodi fatha no woodi kasra no woodi kono ɗen mase fof wonde masete won kadi ndeɗe masirtaki ayo joni sen gari tamrin he helmere adinde hen mi haalat nde darto seeɗa an jokkita helmere nde masa sakke ɗo mi jokkita helmere nde so no kaldirmini eno kaldirɗani jaadi woni a faami si tawi ɗum yaadani noon pewnita kaldirano kaldirmini ayo en puɗɗima almadara satu ayo ƴeew aɗa wawno wiide almadara sata almadara sati holko tagi garɗa tan mbiɗa almadara satu sabu eɗen gandi ismu si fuɗɗorama tan ete ala ko ardi ɗum on non ismu masirte ko damma waɗi mbiɗen almadara satu en mbiyani almadara sati en mbiyani almadara sata ayo helmer rewde hen de holno mbiyeten
في المدرسة في المدرسة أيوة في المدرسة ɗon mbi'eten ko في المدرسة holko tagi gadi ɗon mbiɗen almadrasatu o ɗon mbiɗen في المدرسة sa ƴeewi wonko woni ɗimmijo mo ala gadi ɗo woni ɗon ko fi ete on ɗon fi o wiyete ko harfu jar madrasa ko ismun majrurun bifi ete alamu jarro ko alkasra wadde mbiyeton ko fil madrasati en mbiyata fil madrasatu en mbiyata fil madrasati sabu eɗen gandi fi so tawi naate ismu on non ismu masirte ko les aywa ko noon helmere rewde hende holno mbiyeten fil bayti aywa fil bayti mbiyata holno mbirunoɗa fil madrasati ni ñaworde ko wotere fil bayti helmere rewde hende holno mbiyeten albaytu ko albaytu mbiyata sabu albaytu kañum ne jogii ñaawore jogii ko ñaawore almadrasatu ko kalneɗen e almadrasatu ko ɗum woni ko jojjata e albaytu ko aywa jakken ha joni alghurfa aywa alghurfatu woni holɗum firtu suudu almadrasatu firtu holɗum firtu duɗal albaytu firtu holɗum firtu galle rewi hen ko aywa alhammamu ko alhammamu mbiyeten alhammamu firti holɗum alhammamu firtata rodde helmere rewde hende holno mbiyeten fil matba aywa fil matbakhi mbiyata sabu fi o ari hen fil matbakhi woni holɗum e nder wañi he almakta aywa almaktabu ko almaktabu mbiyata aywa almaktabu woni holɗum woni taabal walla biro alal makta aywa alal maktabi holko addama wiide alal maktabi sabu en jangino ala e fi ndendi ñawore no fi masirta ni ala ne ko non masirta sabu ala kañum ne ko harfu jar ala ko harfu jar al maktab ismun majrurun bi ala alamatu jarro ko al kasra wadde holno mbiyata ko ala al maktabi e dow biro ala al kursi aywa ala al kursiyi mbiyata ala al kursiyi aywa holko firti ala al kursiyi woni e dow chaise he aywa assariru ɗo ko assariru mbiyata ala al aywa ala al kitabi mbiyata woni e dow deftere nde fil masjidi ko fil masjidi mbiyata aywa wadde ɗo en jangi hen
ginde ɗe ganduɗa ko dammasirɗen ɗe sabu harfu jar ardaki ɗe en jangi hen ginde ɗe ganduɗa ko kasra masirɗen sababune gardugol fi e ala e ɗon ɗon ginde wadde ɗum woni ñawornde ɗum woni nafoore jangude harfu jar sa jangi ɗum ma fam holno masirta helmere ayo ɗo wi ko iqra waktub ɗo a jangat binda at-talibu fil jami'ati at-talib fil jami'a ɗum firti holɗum firti ko almudo nane université he nane duɗal jaɓe hatirde nde kono ne arraju fil masjid ayo arrajulu fil masjidi arrajulu mawɗo gorkode fil masjidi omo ne juma he aynatta huwa fi dukka ayo aynattajiru huwa fi dukkani aynattajiru hoto julanke o woni o wi huwa fi dukkani kanko omane boutique he konon o wi alqalam alal makta alqala alal makta holno mbiyata alqalamu alal maktabi alqalamu kuɗol ngol alal maktabi ene dow tabangal ayna zeyna huwa fil ghurfa aw hiya fil ghurfa ayna zeynab hiya fil ghurfa ayna zeynabu hiya fil ghurfati hoɗo zeynab won zeynab nane nder suudu ayna al waraqu huwa ala al maktab huwa ala al maktabi ayna al waraqu hoto ɗereji ɗi ngoni walla hoto ɗerewol ngol woni huwa ala al maktab nane dow tabal ngal ayna al mudarri huwa fil fas ayna al mudarrisu huwa fil fasli hoto janginowo woni kanko mane nder classe he ayna yasiru huwa fil mirha ayo ayna yasirun huwa fil mirhadi hoto yasir woni yasir nane tarodde nde